alhamdulillah rabbil alamin yakkoɓe Nangue TV beltanama tan en ñaganama jaam en nanino salli o haalirni kala garowo juma yo addor sadak kala garowo juma yo addor sadak alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin yiɓiyankoɓe Nangue TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu oɗo men ñalawma mawde on ñalawma aljuma en hawre tati lewru men juillet tawƴinaɗ ɗiɗi e nogas e jeegom ɗo e wuro teddongo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin oɗo saaha wirdu o gasi duwa wirdu o gasi natana ko inɗeli ɗi e joom haajuji en alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi hannde ko aljuma woni mawde wadde galle ceerno bande rewɓe garat e keewal nangoɓe lawtenaɓe tijani joom bay waynoroɓe ha joom haaju en ɗannirooɓe ko hollir haaju muɗum machallah ha kadi sukaɓe nattoɓe jangɗe alqur'anil karim toɓane ba alhamdulillah kadi heewi wadde e nder aljuma o alhamdulillah alamin minen jetti bandiraɓe kala en jarniɓe no fewi no fewi no en janderto jokkoyten golle ɗe inchallahu mawla Alaji Bassirou Bane directeur Dakar Média alhamdulillah alamin kadi programme jiɓɓude golle ɗe mi jonɗende alhamdulillah rabbil alamin rawda ceerno Alaji Ousmane Thiam alhamdulillah alamin machallah rawdo wonɗo alhamdulillah rabbil alamin jeeɗe Allah moƴƴo tedduɗo ganduɗo ceerno no feewi ceerno men mawɗo alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin eɗen jiiɗi jobbude qissa goto so woni kadi hemo heeƴa hade dental ummade juuroyade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu musidɓe e gimminoma Gambie 1976 wonno 76 wonno wodi dental ngal immiɓe Gambie haaloɓe anglais ngari salminde ceerno e juurade ɗum kaala anglais noon ƴeewa fof e dental he ɓe ganduɗa ko haaloɓe anglais nela mataw ɓen ngala ɗo haaloɓe anglais ɓe ngala ɗo ni ceerno wi ɓe jangto ɓe jangti anglais ñankelo gayni ceerno firti koɓe jangti ko ceerno firti ɗum e anglais ceerno wi ɓeɗo ko Gambie gimmi ɓe mbi wonde garnomi Gambie kanko musidɗo oɗo gorko haloɗo heɓano ɓesgu o haalani ceerno waɗi hen duwaw wino oɗo saaha noon o heeɓi ɓesgu hen goto ko ceerno inniri joni noon o ari hollide ceerno weltare makko oto makko o moddi en caabune no ceerno addani on haali koye anglais ceerno firti pular dental ngal hay goto meeɗa nande ceerno andirde ceerno nande anglais saka kam ɗeɗo gueɗe ni woni noon ɓe mbi ceerno dental ngal wiya yo yaah ƴetta caabune ɗe nawa nder galle ƴetta carte o koye carton ngaji woni e yiyata caabu o carton ngaji woni eɓe nawa eɓe dusa carton ngaji ɗi carton cakkitiɗo o ceerno Ousmane Thiam ko ƴoƴƴo ko pinɗo faami won jooɗiɓe dental he e ceerno ɗo kono ene jedditi ko ceerno firte pular ko ene jedditi ɗum paquet cakkitiɗo ceerno Ousmane Thiam wi addu paquet o addi guila ceerno Ousmane Thiam wi addu paquet o tan taw woodi jooɗi mbi ayi kamɓe dal yo paquet aji ɗi yo naɓe tan nder galle gasa wona kumpa soko ɗum sowona wona kumpa ɗum ɓe jinno kamɓe dental jonnoɓe sara ceerno ɓe ceerno Ousmane Thiam wi addu paquet o woodi wi o addi ndeysan kam ceerno Ousmane Thiam o dajjiti paquet o caabuɗe ɗe jaltina wonnoɓe sara ceerno ɓe jeeni yasinaji ɓe kulli weltare gonode ŋayel carte aji gonno ɗon ɓe taali ceerno nden ɓen huɓɓe carte aji ene kolla weltare mumen ene luuka alhamdulillah alamin kanko ceerno men ceerno Ousmane Thiam oɗo alhamdulillah alamin ni hankkadi noon o faami hankkadi yimɓe celli gandi nde ko ceerno firti ko kodi woodi ko caabuni tigui wonno kanko ceerno Ousmane Thiam wadde kanko pelliɗimo o wi omo tawa o wi so woni ceerno ko suudu ko ceerno men ceerno Ousmane Thiam woni damal ngal alhamdulillah alamin ni machallah ceerno Ousmane Thiam oɗo waddini e ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu 1976
76 wonno alhamdulillah rabbil alamin no bandiraɓe kala jettama jarnama machallah jenta defto ɓoyata ha gadeta ngal immo gam arde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala an fati salawatul fatiha duwaw bato yinɗele de alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima gam arde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala an inchallah ji gardugol ceerno Ibou Oumar Thiam alhamdulillah rabbil alamin لا بني صلاة الفاتحة لا بثمن الدين صلاة الفاتحة آمين يا رب. alhamdulillah rabbil alamin inchallah nde kolirama juuɗe yurmondirde yafondirde alhamdulillah jiɗen tangal machallah nde juma subako hewama tepp machallah alhamdulillah rabbil alamin
Cer eɗen gandi hannde ko aljuma ko ɗo Bowal hakkunde galle ceerno en e juma ka ko ɗon dentagal hokkete duwaw saaha nder to han kadi ceerno Oumar Sène ɓenno toon ngam waɗede jaltal ngal inchallah mawla alhamdulillah min ya